إذ أخذ الله تمنى الله ننجي ميثاق أحد الذين نبين أوتوا الكتاب ركنوا الدفتر قال دنوما عند الدفتر ما بالتوراة لا يبينونه ما ببينين دم للناس ونديم بقال نوما أها كوانا الدفتر منكو سجول ببين نام ديم أن كاليدو هر كالي قدوم ولا يكتمونه هر بشودوم بقال دنوما من الدفتر الذي فوف نبذوه بمبديدوم وراء ظهورهم تشغل كيتي من بدان واستروا به ɓe gostiti hen samanan kalisal qalilan seeɗa ɓe jeene kalisan eɓe pera ɓe jeene ɓe kaala ko wodani aɗa ñama tan aɗa noosa aɗa haala ko welma sa mayi mayde ŋeɗɗuma e jeygo Allah wi ɓe bi'sa mbos ma yastaruna keɓe cottata tawde ko ɗum ɗo Allah wi la tahsabanna oto sikku alladina no ɓen yafrahuna ɓe enen beltoro bima ataw ko dokka golli bima ataw ko golli hono ko golli e bonandeji ene majjina yimɓe ene mbaɗi bonandeji ene majjina yimɓe te woyu hibbuna ene jiiɗa kadi an yuhumaduna jettete ene jiiɗi yettirede bimalami faɗi ko gollan ene jiiɗi yettirede ko mbaɗani aɗa waɗa ko boni aɗa haala ko boni aɗa yaha ko boni jiiɗa kadi yamante ene wona Allah yi fala tahsabannahum hor sikkuɓe kamɓe de bi mafazati ɓe goni koye daɗirde min al azabe lepte ala في مكان ينجون فيه من العذاب في الآخرة على الله بل هم نشكم في مكان يعذبون فيه يقولون كي نكتب مبجور لفتير أو نكو جهنم ولهم نوون بعذاب لفتير أليم مسلم ولله كو الله تنجي ملك السماوات لا من تيري أسمان والأرض لا من تيري ليت خزائن المدر مغسيناجي توغو اي غوروا مفتود سوانا الله ورزق مغسيناجي ارزقاي اي غوروا جوغار سوانا الله والنبات فودي اي غوروا جوغار سوانا الله ko yimbe nguurata ko jawdi wuurata biido ne wawi moftu fof fenan baba wonde ni wana ko rakkalon mabbe gaddata ayani hikkade hudo manki be bi'e be gadda rakkal ebe tuusa ma goto fu ada temede jeedi yimbe ne bawi on wawi laamade wawi laamade ko Allah inde Allah ituno nde Allah adduno kanyum nde wonno kanyum ne jogi ha heewi ay rakkal wayran soodete ay sa so hay so e der galle ma jawdi ma nyama ha yarto kala e der galle ma nyama e der galle ma yarto e der galle ma on kay wawi rokkude e min mbawi moftude ndiyam penat bi no fof feni semti Allah semtini dum wawa moftude ndiyam wawi moftude ndiyam ko Allah ay addi ha heewi yimbe fo nana ngoya ay nde on jogi ay on jogi nde kanko so addi en goyade sen dewe makko tan lillahi rasuli Allah min nyaagi ngiri yalla sen dewe makko haddi en kay wayde de nde wonno kanko jogi ko ala do haadi ala to ibata saka gasa i gono baras kata yel ko moftata fi dum kay heewaade ada kay be ngam bawa be fenat ndiyam ngumurdam ngulumdam en mbay moftude cekke mordi be fenat après baras para jogo après jogo wadde hala ha wawa wonde mimi ko Allah jeyi dum hay goto jeya wallahu lamda Allah kay ala kulli shay'in kala hude yo hude qadirun anani de Allah ko kattando so wala mo lepte kefero danda juldo no Allah wala fo wara inna fi khalqis samawati wal ardi ene tago asamanuji eleyti wa ma fihima min al ajaib e ko woni hakkunde asamane leyde kawnide waqtilafil layli wan nahari eludurgol jamma e nyalawma jamma yaha nyalawma ara nyalawma yaha jamma ara jamma beydo nyalawma usto nyalawma beydo nyalawma jamma usto Allah wi dum do la ayatin ko dalillaji wonde Allah ko goto sa yi dum tan andal Allah ko goto sanno wana goto so mawni o jamma Allah mawni o nyalaw go Allah goddo wada kono no wadi no wela fo wada ko itta jamma adda nyalaw ko itta nyalaw adda jamma o wada jamma eru seeda o wada nyalaw eru ha heewa no wela fo wadi Allah bawla ha sene wel ma munyal sama ta munyal واختلاف الليل والنهار وبديل آيات دم نون كو دليلاجي وند الله كو غوتو لي اولي الالباب كون كو جوميلابه حقيلاجي تسكرو دum ma ala haqqila wawandu dum saka tesko allazina no ben yazkuruna Allah be ganduda enen jangto Allah yaman enen jodi enen dari enen jangto Allah o ko udan enen jodi enen jangto Allah wa ala junubihim enen leliri bangeji enen jangto Allah sada dari sada hattani dara julde ada dari daroda njula a hattanani jodda njula a hattanani leloda njula den
wa yatafakkaruna gona e miijade fi khalqi samawati e tago asaman wal ardi e leydi gona e darde liyastadillu bihi ala qudrati sanihima bele tindinoro e hattan baddu dum o kon ko o walla baddu dum hawni jommo hoyno asaman ƴeewa asaman o wayni ayata ceekol ayata peecol ayata balal ayata palal ayata balal ayata palal ayata hen peecol yoni bildima huɓere ma so tawi a waɗani hen piyoji tan jojo marɓoy dow ma en ƴewdino way yaaji ɓe gona ƴewde ɗum ɓe mbiya wallahi ko o woni lam ɓe gona wiide rabbana joomi amen ma halakta hada a tagirani ngoɗo tago min darata baɗel ne pijinegol ala bal dalilan ala kamali qudratik tagirɗa ɗum ko dalilu e timmal hattanma subhanaka senade wodanima an baɗɗoni o tagina dandumin adaban nari lepte jeygol rabbana e joomi amen innaka na an man tuqilin nara mo nanuɗa ɗum jeygol faqad akhazaytahu gandade a hoyni ɗum wa ma lil zalimina alana heɓere min ansarin haɗoɓe lepte rabbana joomi amen innana minen kay samina min nanino munadiyan jeynowo yunadine nodda holko wi lil imani wonande limanago on noon ko muhammad e qur'ana enelaɗo allah enen jeyna holko ɓe mbi ana aminu gonɗine bi rabbikum joom moɗon fa amanna de min nani eɓe mbiya noon de tan minnene min gonɗini allah ɓe mbi rabbana wadde joomi amen faghfir lana yaafo min zunubana bakkatuji amen wa kaffir anani hippu anna ga amen sayyi'atina bonandeji amen allah hippannen bonande amen hay goto to yiiso men mbaɗi ko boni kadi ñawmal qiyamata kadi hoto min joɓe ɗum wata waffana war min anani ma al abrari wonde moƴƴuɓe so tawi min mayde moƴƴuɓe de annabaɓe moƴƴuɓe rabbana joomi amen wa atina rokku min de ma wa attana ko podannoɗa min ala rusulika e ɗemɗe nelaɓe ma yurmede e ɓural rokku min ɗum wala tukhzina oto hoynu min yawmal qiyamati nyalawma daranga innaka na an alladhi la tukhliful mi'ada anon a wana lundotoɗo fodore ya humnan min fodore mbiɗade Allahu akbar fami ɗon walima warada anani wiyama woodi biiɗo anani de lima karrara lafza lima kurrira lafzu rabbana holko addani lafzu rabbana hewde ha woni laabi joyi so neɗɗo wima noon o wi fa ajaba o jaabe bi annahu wonde kan ɗum ɗo mo balaghatun fidda darru'e ko fantinade e lorlikinade ɗo Allah e yankinade ɗo Allah wolima warada kadi joli kadi annahu l-ismul a'zam wiyama anani de o ɗo ɗiɗo rabbanaji joyi goni inde Allah mawne nde wa an ja'faru sadiqi anani ja'fari sadiqi ay sahaba goto ni wiya ja'far o wi man hazzabahu amrun mo ganda ene dañi haaju e haaju o ene ɗeɓi annuɗum seeɗa ene huli e fa qala 5 marratin rabbana o haali ɗiɗo rabbanaji o haali rabbana laabi joyi an jahullahu mimma yakhafu kala ko hulno ma ala dandumo hen ko hulno ko wa adahu Allah rokkamo ma arada ɗiɗo rabbanaji joyi sa jangiɗi kala ko kulɗa Allah danduma hen kala ko jiɗɗa Allah rokkuma Jafar wi noon ila ɓe mbi kamɓe woodi hen namdi ɓe mbima wa kayfa zalika ni rabbana joyi holto gone Qur'an tawnere gondiri ɓe mbi o wi ɓe jange inna fi khalqi samawati wal ardi mo ji rabbana joyi nan toon وهي ديدو اني ربناجي من اوراد الصالحين تقرا الى اخر سوره جنگنون سا فيني سبaka tuggude o do rabbana premier hayato mayde simonde endal istiqazi min an-nawmi sa fini doygol ma sa jangi dum laylan jamma anani sa dani ma jamma a jangi a fini jangu dum koy fa man lazama alaiha kala mo nyibdi e jangude di ta haqqaqa fiha ma fiha kala ko Allah wadi hen ko Allah hukuma dum wana ko rabbana ma khalaqta rabbana kaza rabbana man tudkhilin nar rabbana nanam aljanna rabbana hukam dum do Allah hukuma boy nyaaga tangal roker wa hasala lahu sawaba man qamal lay so tawi kada heewi a jangi baldo julde jamma ha weti onon poti baraji baldo julde ha weti onon poti baraji fastajaba lahum de be kaari ka haala jabani be rabbuhum jomabbe Allah jabani be anani ke be nyaagi ko Allah wibe annino min la udhi'u mi wana jebotodo amala golle amilin golludo min kuma mon min zakarin foti ko debbo gorko aw unsa walla ko debbo
mi yeɓata ko de fof yoɓat nadalat lamma qalat ummu salamata oɗo aya jippi kono ummu salamata joom suuduna sallah sallam o wi ya rasulallah ehe manelaɗo Allah inni la asma'u zikra an-nisa'i fil hijrati min de mi nanani Allah ene haala ala haali rewɓe ko peri ko mi nanani ɗum Allah wi falladina hajaru ɓen fernoɓe gummi makka pay madina wa ukhriju jaltina min diyarihim e galliji mumen wa uzu lorla fi sabili e diine am wa qatalu kaɓi e heefereɓe ko qutilu mbara Allah wi la ukaffiranna anhum mami hafranɓe sayyi'atihim bonandeji maɓɓe wala udkhilannahum mami nannuɓe jannatin gese tajiriɗe ene doga min tahatiha e lesmu ala anharu calli sawaban ɗum noon ko mbarjitari min indillahi ummarade Allah wallahu lamɗo Allah noon ewa indahu enata makko husnu sawabi ko ɓuuri moƴƴude jobdi enata makko Allah jogui jobdi ɓurni mawnude ɗum ko ma ngara wa nazalara aya garowo o jippi ko lamma qala al muslimuna julɓe mbi ada allahi fima narade min al khayri wa nahnu fil jahdi andi eɗen mbiya noon hefere ɓeyde kam ko gone ɗum ko kam ko neema Allah de andi ko ɗen ni eɗen goni ɗo tan e hoore fon tan eɗen maayo nguleki hendu tan ne wara en tan nguleki ceeɗu tan ne wara en tan hefereɓe nana Farais nana Amérique tan en gona e jangol enen en gona julɓe ala ko an woni mo wona julɗo a semti enen en gona julɓe ala ko an woni mo wona julɗo ɗum ko wona haala ɗum wona haala ɗum ko Allah waɗirta noon tan Allah jeefiyako wonɓe Farais ɓe Allah rokkiɓe neema no goniri ni yo goniri noon wonɓe hoore feere ɓe no Allah waɗiri ɓen ni mbaɗiri ɓen noon kono wona kay ɓeega kay ene jaasi ɓe wonde ɓe ɓuuri yimɓe ɓeega ala koy walla heefereɓe no jogiri nemaji jogui autoji jooɗi ene jola e avion ngaji ene mbaɗa pantalon ngaji jooɗi sanno wona julɓe ɓe gonata no aduna he cekke jogoɓe ñalawma goto bone tawa julɗo hoto yawa hoore mum an woni sababu ha kefere o woni aduna he kefere ko wuuboto ko jallata pantalon omo waɗa omo jolta e avion ngaji omo waɗa baraye omo waɗa ko wela omo waɗa kumbalo waala e jaam o dar avion o ñalla e jaam o wi Allah jippini Allah wi la yaghurrannaka an julɗo kaalowo ka haala hoto homteta qallubul ladina kafaru bayditogol ɓen heefereɓe fil biladi e leyɗele ne juloyo ne garta mata ɗum ko dakmitgol qalilun seeɗa tan dakmitgol seeɗa koko gasata summa ma'awahum ay ɓeeɗo tapporde mabɓe jahannama ko jeygol mo bisa bos almihadu ɗum berteteeri ma ahsana dina wa dunya ida ijtama'a la barakallahu fi dunya bila dini aduna kay e diina so rendi ala ko ɓuri ɗum kono aduna ɓolo tan ato Allah hen barka lakin alladhina ko woni ɓen ittaqaw ɓe ganda ene ndenti rabbahum joomumen lahum ne waɗi ɓe jannatu no gese tajiriɗe ene doga min taate ades mon anharu calli so ɓe naati toon khalidina keɓe ñawanaɓe casal fiha toon nusulan ɗum noon ko jipporgal min indillahi ummorade to Allah wama inda allahi ko woni to Allah ko hayrum ɓuuri moƴƴande lil abrari wonande moƴƴuɓe e kaake aduna mbimi ko Allah jogo yobde julɗo ko wona ga o wima o fotananima ɗum ka wona avion joɗɗo dey wona auto joɗɗo dey wona galle Dakar dey wona galle joɗɗo dey wona pantalon joɗɗo Allah wima ko sa maayi minannoma aljanna ko heddi ko kay ko min jeeyi ɗum kay hoto Allah saka kanko no waɗa ko heeɓi mbiyatane noosa o Allah saka kañum ne waɗa ko heeɓi wona tan kay ɗaccire no o noosat kay kankone so mayde gueɗɗimo nata jeygol wa inna min ahlil kitabi ene yahudiyankoɓe laman yu'minu billahi mo ganduɗa ene gonɗina Allah ene mabɓe kadi gonɗinɗo Allah ko en Abdullah ibn Salam ene wondi mum walla Najjashiyu andi Najjashiyu o naatino l'islam o yiyani nelaɗo Allah o naati l'islam o yiyani nelaɗo wiyete ko ashamatu firta ko dokkal Allah o jaaɓi o yiyani nelaɗo Allah o naati l'islam e rewde e Jibrilu
joni noon waɗi saha goto Jibril are nela sallah sallam habri nelaɗo Allah o wi minen dey minen malaikaji fof min jalti emin juuloya Najjashi wonde ko mayɗo o maayi emin juuloyama nelaɗo yalti kañum no fayi ladde yalti Madina hakkude Hafsi noon e Madina woɗɗodiri ɓuuri ɗo e Burkina Faso walla ɓuuri ɗo e Gabo hakkude Hafsi e Makka ɓuuri ɗo e Gabo nelaɗo ne kañumen yalti Madina heɓi toon kañumen en ɓurno juulamo danni ene juulamo Allah noon huncani nelaɗo Allah gabri o jana goski gi ari ha yeeso makko ɗo jooɗi ɗo dari ɗo o juuli ɗon waaji o naafigeɓe no gona e darde ene mbiya ƴeweten o Mouhammadou omo wiya ko juuɗo o wiya oɗo mo juula oɗo kefeero e wa nasrani en ko meeɗa yiide ɗum te ala e diine makko Allah yiwana gonga wo inna min ahli kitabe kay ene mabɓe kay kamɓe annasara en laman yuminu billahi mo ganduɗa ene gonɗina Allah wal yawmil akhir en gonɗi yalamo cakkitiɗo wayno Abdullah ibn Salam wondimo Najjashi wa ma unzila ilaykum enen gongdini ko jippina fewde mon ono Qur'ana wa ma unzila ilayhim e ko jippina fewde mabbe tawrete e linjila khashiina al halilata de be jankinani lillahi Allah la yashtaruna be gostitta ko e ko be madi ko bi ayatillahi e ayaji Allah be gostitta ko en samanan kalisal qalilan seeda be batta dum ulaika be kay lahum ne wadi men ajruhum jubdi men inda rabbihim to jom mabbe yutawna marratayni e be dokke jubdi mabbe laabi didi laawol ko be gongdini Isa ko e laawol ko be gongdini nelaado Allah be jebete kambe ko laabi didi inna Allah ay lamdo Allah sari'ul hisabi kanko woni jaawdo hasbore ya ayyuhalladhina amanu ehi modon gongdin ba Allah isbiru munye anani dey e doftade Allah munye kadi e gofi Allah horo bade wasabiru munyodire e heferebe rabbudon munjede warabidu nyibe jihad wattaqullaha kule Allah e dendangal alhali mon la allakum tuflihuna bel odon malenda don anani suratul nisa isimore de ko non diwete Madina ko non ton de jippi aaji de non ko temedere bismillah ko inde Allah arrahman ko inde Allah arrahim ko inde Allah ya ayyuhan nasu ehe modon makkanabe ittaqu rabbakum ndento de jommon ndento de lepte Allah doftode dum alladhi on Allah khalaqakum tagon o tagi on min nafsin fittanu wahidatin wotu wa khalaqa minha o tagi fittanu zawjaha jum sudumu o tagi fittanu he jum sudumu hono baba adama taga o tagi kadi yumma Hawwa e baba adama kanko baba adama nde o taga wone nder makka kanko goto faare lesdeki goto no dani joni no fini no tawi yumma Hawwa jodi sara makko ko oñi fewde yumma Hawwa malaikaji imbi mo ma ya adamu baba adama suro tatu addi mahara totta tenge makko o wi ko ni tenge makko qalube mbi hatta to salli ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam an julay annabi wala bi tati on kongol ko sappo jeedi ala kullin kam onelaado Allah sallallahu alaihi wasallam woni hakkude makko yumma Hawwa kanyum woni julgol e mum woni tenge makko dum firti nelaado Allah buri aduna fof wa bassa anani Allah sakti minhuma e petali didi yumma Hawwa e baba adama rijalan warbe kasiran ke hewbe woni sa ana rewbe hewbe wattaqullaha kuli Allah alladhina on tasaaluna bihi on ganda odon namdira sabu mum awal arhama kule mo biida biya mi namdir mama Allah Allah mo biita non o ful on yaqulu ba'dukum li ba'din as'aluka billahi wa ansaraka billahi modo nyaagoro ma Allah modo namdoro ma Allah modo waddu ma e Allah Allah mo biida non o kule on wal arhama kule kadi ende meete te kule taji endam lima fil hadisi arrahimu mu allaqatun bil arsi endam yobita ko al arsi taqulu man wasalani wasalahu Allah endam dam ene wiya kala mo jokkimi Allah jokka dum kala mo tajimi Allah taji dum nda famide endam gila taga ko non wiyata ومي ومواصلة الأرحام من تقترب باختلاف الناس جوكو كل أندم أنا واي لورد نجيب بمبايني هم نجيب بمبايني نو أند ميج بعد نون جوكو أندم واي أنا جوجي ألبوبي تابوني قالو بيدا كو يا جوكو أندم إنغالوما بيمي يا جوكو أندم إنغالوما أنن
ko dañƴa ko hokko hen bande en fana o wi fal wajibu ala ghaniyil muwasalatu bil hadaya wa tuhbi wal kalam layyin an jongalu waɗɗima ko jokkira en ɗam hokkude bande jokkira en ɗam anani de neldugol hunde jokkira en ɗam haala ne wi hoɗo won patron tan so bande en gari aɗa jandinde men a fufto ɗumen ala sa tañi ande yo ko mbaɗɗa tan ande so bande arema ganda ko Allah tan rokkuma dokkamo hen mbasa wiide min sa wawi liggoɗa min mi liggi tan dañi a semti sanno liggey no rokka kay piyo tuufeje tan sanno liggey no rokka dontoɗo sak daña wona ɗum rokkata mon ɓurɗo wawde rem on ɓurɗo demowo wawde liggade ga rokkata jawdi a fena rokkata jawdi ko Allah rokkima noon an miijo ɗum oto wi liggo oto wi noon anne basɗo anne ko billini wasayilahum wa mu'asharatuhum bil ma'ruf anne mbiɗa ko ya newo ya e mabɓe gonda e mabɓe gondira e mabɓe no moƴƴiri mbi ya gonda e mabɓe gondira e mabɓe no moƴƴiri anne bande ko patron an ka miskina Allah anne a newoto sa ari a tawi suudu ene tunwi pitta a tawi tekkon no joowi bande ko patron kocca mbaɗa e ndiyam kuppana ɗumen a tawi cukalon ne jooɗi ƴetta gona e wambude ɗen gueɗe en sa tawi no nguna balla ɗumen a tawi jomum ƴetta paɗɗe wiyane nelda ɓe adduga mi unanma e ko ane wonɗo keɗɗa kay aɗa wi ko miskin tan kay minne ala ɗo keɗan ala wonko mbawɗa wat ɗum oto mawni kino annene o ko ɓurimi ala o ɓuranima kay a wona ɗum kay adduma e makko joni noon ande kay wona ko ɗum addata jurum sa waɗanimo hunde kanko no ha ngaka wa majjani kono sa mawni kinima salima arde ni kanko no mofta wala farga baynal ahyai wal amwati noon basɗo ndo jokkugol enɗam wona neɗɗo mayitel gaside ala mayiɗo goto foti jokkane enɗam ɗimi mayiɗo jokkane enɗam ko nel ɗum duwaw kurɗo noon ko yettade ɗum salmina ɗum Allah wi jokke enɗam kule enɗam bor taƴe enɗam de kala taƴo enɗam de ko jeygol fayi gande ɗum inna allaha Allah noon ni ɗum noon kam koko woppa ganda yimɓe fof mborama ko jeygol fayi gande ɗum kam koko woppa koy hay goto hande jokkata enɗam hande jiiɗa tan komo ndenduɗa gueɗal kala mo ndenduɗa gueɗal onon jiidi hayso onon jiidani wa amma kay neɗɗo kay oɗo ko bande taniraɓe jiidima e baaba walla babaɓe jiidi ko miskino Allah min jidde ko non woɗɗi o sikko hedde taniraɓe ne jatiraɓe en to nawata woɗɗi calɗa jidde e makko ha tan an wonko Allah rokkuma rokkanimo an kay a wonata neɗɗo an kay ka kangal tan mbiyata saabu woni ka kangaɗo gadde kanɗinde hayso a tawi wiyama an kam kaari ko jiiɗɗon min de so min jiiɗi no woɗɗiti min jiiɗani ni hayso min jiiɗi woɗɗi dal woɗɗi e ko min sattidiɓe tan taw noon onon jiiɗima e bab inna Allah nan kana anani wa sayrani alaykum mon raqiban ko denowo golle mon way jazikum biha kanko woni to ɓowon ɗum wa nazala aya garo o jippi koye alyatimu ɗalaba min waliyihi maluhu famanahu ɗalab malahu famanahu o ɗaɓɓi e waliyu makko woni bamum ndo bamma ko cawndi tan taw bamma ko maayi o wi o yo ko tottimo on sali nela sallallahu alaihi wasallam ayo jippi wali o aliyati mo wuldi nela dal ayo o jippi non falamma sami ahal waliyu bamma ko cawndi nani halaka qala adaatullah wa adaatu rasulahu mi doftima Allah mi doftima nela Allah wa na'uzu billahi min al-jawab al-kabir wa min al-hub al-kabir bakkan mawɗo kay mboɗo mooli hen Allah Allah wi wa atul yatama totte alyatime ɓe amawalahum jawɗele mumen saaɓe kellifama wala tatabaddalu hoto gossirɗe alkhabisa ko harmi biɗɗe yiɓe e ko tagui oto mbaɗe ɗum de
so tawi neɗɗo oɗo ko cukalel bamum maayi ene jogino beyi walla baali walla nayyi ene jogino an baba o onon fof kon fulɓe o totti babiraɗo ittina nayyi tottima ɗiɗo nayyi joyi ko ɓiyam jeeyi walla ɗiɗo baali joyi ko ɓiyam jeeyi e baali mbini janggo e jaam tan mbiya wona ɗi walla guitta mbalon naska kon totta ɗum walla guitta ñalon naska kon dokka ɗum mbiya ko ɗum ɗo bamma woppuno mbaɗe ɗum de sa tawi kanko anda Allah ham nandi wala ta'kulu hoto ñaame ama walahum jawɗele mabɓe tappon ɗum he umoɗe ɗo ila amwalikum hoto tappe jawɗele mabɓe batton ɗum e jawɗele mon innahu ñamde jawdi mabɓe de kana serani kuban ko bakkar kabiran mawɗo oto mbaɗe ɗum de mbimi jawdi mabɓe de ñamde jawdi aliyetimo ko bakkar mawɗo de bakkar mawɗo noon moƴƴani walamma nasalande aya o jippita harraju kamɓe yimɓeɓe hankandi ɓe ɓittini min wilayati liyatama ɓe cali hankanti wondude aliyati meɓe kala mbiyaɗo adna resde aliyati wi ala koy suusa bone wa kana kadi laatinoma kadi fihi men mabɓe kadi man tataɗo asaru awi samanu min al azwaji jiya kadi e mabɓe wona mabɓe jogornoɓe rewɓe sappo ɓen jogo rewɓe jeetata fala yadilu bayna hunna taw kadi o nunɗata o waƴaka Allah wi wa in khiftum so tawi on kuli Allah tuqsidu on nunɗata filyatama e aliyati meɓe son kuli bane aliyati mu walla on kuli kadi on nunɗata e rewɓe so on desi hewɓe on nunɗata alli fankihu ndese ma ɗabalakum ko welani on minan nisa e rewɓe kala ko jiɗɗa e rewɓe resta sa yiɗi ndesa masana ɗiɗo anani de wo sulasa walla ndesa tato o ruba a sa yiɗi ndesa nayo sa yiɗi ndesa ɗiɗo ɗiɗo ene dagui sa yiɗi ndesa tato tato ene dagui sa yiɗi ndesa nayo nayo ene dagui kono noon hoto ɓurti nayo noon ɗon haɗa mbimi ndesa o ha ɓooya kurtina oya ɗum koye khiyar ma sa yiɗi kurtina nayo jamma goto nga ko haajuma an ɗum kama harminanaka ɗum mbiyeɗa kay ko hata ɓurtin nayo kono nayo hurtin ɗum jamma goto hay goto haɗaka ɗum o ko an tan Allah wi fa in khiftum so on kuli noon Allah ta'dilu nde on nunɗata fihinna e mabɓe to bange nafaqe e balande Allah wi fa wahidatan ndese goto sa andi sa resi ko heewi balande ɗe ene jiiɓo seeɗa sa resi ko heewi nafaqe o ene jiiɓo seeɗa ceerno wi fa wahidatan res goto kam ala to nguroɗan kan on kam ala wuranade o ala wuranade o aw ma malakat aymanukum walla ko jeyɗum ñaame mon ndese ɗum sa ala masalan ani de jawdi mimi sa ala kala resira debbo dimo ndesa korɓo faami ɗon de wal maana ankihul wasfa alladhi yu'jibukum min an-nisa'i kal hasabi wan nasabi wal jamali Allah wi ndese sifaji kalaji ko yoodi kala ko yoodi on to bange rewɓe ndese to bange damme makko e to bange asko makko e to bange mbaadi makko وفي الحديث نلاد الله وي تخيروا لنطفكم فإن العرق دساس o wi suɓare ɗe toɓɓe mon o wi sabu ɗaɗol koko suuɗi mbiɗi ɗaɗi ko suuɗi faamiɗen de وبي والمعنى أباها لكم في الاختيار اثنين أو ثلاثا أو أربعا قالوا وليست للألف وإلا ستوي ونا ألف وإلا لازم أنه لك يباه جمع 90 فنا ديدو يتاتو نفوري نايو سنينتي ين جينا بمبي ودي ما تالي كيم بندس جينا اثنين وثلاثة أو ثلاثا اللي يكون دس
ɗiɗo walla nde son tato walla nde son nayo ɓe mbi noon so tawi aw o wona arfu tawi wona arfuji wadde firti ko e jeena ene dagui wa bihi qalat az-zahiriyatu ولا بمعنى أو وإلا لازم أن من اختيار اثنين لا يجوز له أن ينتقل إلى 3 أو 4 won ɓe wiɓe kadi won wiɓe kadi so tawi a suɓima ɗiɗo tan ndeke tato dagotako sa suɓima tato tan ndeke nayo dagotako sa suɓima nayo tan ko ɓuuri nayo ko dagotako ko amma korɗo noon tawi ko korɗo ma kam on kam nunɗal hakkude mum e rewɓe ala nde wonno baalanɗe ngala na fegge ala koltu ala kono belɗa fo tan zalika resde nayo nde walla resde ko goto nde walla sa dañani tarade nde Allah wi adana ɓuuri ɓallade Allah ta ulude on oñotako nde on toñata be maana nde on toñata wa fil hadith nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi man lam ya'dil bayna nisa'ihi kala mo nunɗani hakkude rewɓe mum jaa yawmal qiyamati aywa wa sikkahu saqidun ñande darga o arata ko bangen fukki ñande yawmal qiyamati kala mo nunɗani hakkude rewɓe mum ñande darga hen bange fof ko roye leydi o arata ko bange goto wa atu nisaa totte rewɓe ɓe de saduqati hinna tengeji mabɓe nihila tan tawa koye dokkal tan tawa ne weeli taw wona force wona he hunde tokkeɓe tengeɓe mabɓe tawde on nadde mabɓe hankante totteɓe taw wona force wona haare fa in ɗibna lakum seɓe belanama on anche in hunde min e teŋeɗe nastan taw ko fittanmu tan weela fa kuluhu ñaame ɗum hani an oɗon dangnana mari an oɗon anan newnana ñaame lor ala hen so tawi debbo a teŋi ɗum nagge o itti ngaari o wima nda walla a teŋima dammiri o itti jawdi o wima nda wallayya ñaam haydara gaye hunde dagi tan yimina dagi teŋe noon wa aqalluhu ko ɓuri famde teŋe endal malikiyati ko rubu dinari almami malikam sharia mum wi ɓuri famde teŋe ko rubu dinar to bange sharia walla buuɗi tati kalis danejo aw muqawwamun bi ihdahuma walla kene qimle e rubu dinar hayso ko leete hayso ko almor hayso duwaro posa so timmi rubu dinar tan on kumante so ko mbaalu yo timmu tan safayankoɓe noon mbi ayu shay'in mumawwalin safayankoɓe mbi kala hunde nde ganduɗa nde ene mewle wonko woni seeɗa walaw khataman min hadidin hayso ko feggere jamdi ene wona teŋe famide hayso ko feggere jamdi ne wona wa amma malik noon hay portable ne wona so hawre portable noon haggigue ɗe noon to wona portable jeeteɗo e ujunere en ɗe wona ɗen ko portable tan ceɓorɗe ɗe wona jara ujunnaji 5 en jeego men 4 en ko endal hanafiyati asratu darahima shar'iyatin o wi tawi ko hanafiyankoɓe noon ko buu sappo saria mimi darahima buu sappo haalis danejo walla ko ɓuri ɗum hewde ko aksaru noon la hadda lahu teŋe kam ko ɓuri hewde ko ala ɗo hay ene jara galle farayse ene jalla galle amérique ene jara galle sefiltal ene jalla galle hoore fode ay galle jaaba o nandir ɗum fof tan
المعنى نعم بل بحسب ما تردوا عليه فدك بلندر دونتان والامر للازواج الهالك ريوب نون فالمعنى لا تنكحوا النساء الا بمهر الله بي اونون وربه hoto ndese rewbe sona totton tange wa khassasati sunnatu nikah at-tafwid o wi sariya non ene hertini nikah at-tafwid wa huwa al-aqd min ghayri tasmiyati mahrin ene sella dewgal hume taw tange kala ka wana fa huwa sahihun naselli lakin non yalzamuhu ba'da ad-dukhuli sadaqul mislikam hatta wadde so tawi dewgal wadi shariatina atotta sadaqul misli kana ho kala ko hono makko en tange rewre he atotta woni wa atu nisa totte rewɓe sadugati hinna tengeji mabɓe ni hilatan e dokkal fa in ɗibna lakum seɓe belanama on an shay'in hunde min e tenge ɗe naftan taw ko fittano joom tan wela Allah wi hokkima fakuluhu ñaame ɗum hani an oɗon dangnana mari an oɗon newnana on yetta alhaali mari an ne yetta wattande la darara fihi aleykum so ɓiri kosam o rokkima ñaam so itti jawdo rokkima ñaam so itti ngar rokkima ñaam so wima yeey jiggoɗen kay ñaam fo dagi kono wona an kay boɗo min tan resma force tan jawdi mbaɗa yeeya ala ko fenade ɗum sari weno ɗim kanko jeeyi wona an jeeyi so rokkima ñaam so kay woppuɗon ko min resma noon koye gallam woni alay sago mi yeeyat pourquoi wonata galle so ma dama goddebbo ene galle kay wonata galle he so ala galle he noon o seeri mon o kake makko kono jawdi ndi heewi no lamaji ɗi mbaɗata ni jawdi ndi heewi an ganti dal ndi wawa yaltude kaydi foof ala fenani ko ardiɗe makko sa seeri mo ndiya sa seeri wonawat foof ha so ujunere dammolo no wat kay wona voilà Allah wi wala tusufaha horo totte ɗayɓe to bange worɓe walla ɗayɓe to bange rewɓe walla ɗayɓe to bange cukalon amma walakum jawɗele mon hor totte sukaɓe jawɗele mon hor totte rewɓe jawɗele mon hor totte hangaɓe jawɗele mon gorko kanga tottiraki jawdi debbo hay ƴoƴƴo tottiraki debbo komo basirina tottiraki ko ɗayɗo Allah wi hor totteɓe amma walakum jawɗele mon de allatino ɗen jawɗele ja'ala Allahu lakum de Allah waɗen on qiyaman ko darorgal ɗe oɗon darro pour nguura mon e maslahaji gueɗe mon son tottiɓe ɓe mbattoya tege ha laaɓa ɓe garta ɓe jooɗo sa itti a soñi fawruma a itti ceftirgal a totti debbo ñande kala yange sokka ñande kala yange sokka nde wonata lewru tawa gasi ara wima de fawru gasi feere ma bona hoto jaɓ ɗum jaggu cottigal ma so yonti ñamde ittu totta mo ñaamen ko heddi ko mbaɗa e poos ene waɗe mabɓe noon seɓɓorɓe waɗe mabɓe kam wawa moftude kono ene hen kay ñalama goto feere ma bona ɗum noon hoto totte ɓen Allah wi hoto totte ɗayɓe jawɗele mon wala tutu suha amma wala ko warzuguhum fiha ñammineɓe hen noon yeɓe ñaama ɓe kaara waksuhum koltineɓe wo qulu lahum mbiyeɓe qawlan konngol marufan moƴƴol tawi ko kamɓe masalan anani de miski worɓe ɗayɓe ɓe cukalel bamum maayi o tottum jawdi mum jogo an baba cawdiɗo an jogoto o tottumo foof ne wonno sa tottimo o faye lumo gala o sooda guerte ha laaɓo ƴakko arta jooɗo oto wat noon saɗa tottamo noon saɗon ñaminaɓe mbiyon min nde ko on tan de jeeyi ono tedde min moftani wona hay hunde ko an tan moftami jawdi ma nan ɗo ɗo gadɗa fof so Allah jaaɓi sa ko ɓooyi mami totte haalneɓe konnguli moƴƴi wabatalul yatama Allah wi jarriba ɗe alyatimeɓe to banggue diine mumen e to banggue haqqillaji mumen ko adide kellitte so cukalel ari aɗa moftan ɗum million ngaji ngel fuɗɗima ƴoƴde seeɗa ngel arema ngel wima e ngel yiɗade piril aɗa moftano ngel kaalis ittu hen ujunnaji ɗiɗi mbiya yo awat feere jaaha Mauritanie comaɗa hay soko kilo sugar gadda ngel yaaha so ngel addi ngel yeeya so ngel artiri ngel addi wona ujunnaji tottuɗa ngel addi ujunnaji tati ɓeyda ngel ujunnaji wonta nayyi mbiya kadi ya somoyo so ngel artiri ujunnaji jeegom ɓeyda hen ujunnaji ɗiɗi goɗon jeetati mbiya ya somoyo ha nden hankanti ha ganda ngel ɗo kay hankkadi woni neɗɗo itta jawdi fu totta ɗum kono noon a totti ujunnaji ɗiɗi yeehi arti wima rewi ɗo refti ɗo sa joni gasa ɗum noon moftu ko ɗayɗo won ɗon oto totti ɗum
Allah wi wabtalul yatama jarriba de alyatimeɓe hatta ida balagu nikaha ha so tawi ɓe jonti resde ha ɓe jonti resde ɓe keeɓi duuɓi desruɗi safayiyankoɓe ko jeeyaɓe duuɓi 15 enen ko duuɓi 17 walla hoyɗitade Allah wi fa in anastum so on coynima min he mabɓe rustan peewal sa soynima makko hankande moƴƴere Allah wi fad fa u duñe ilayhim fewde mabɓe amwalahum jawɗele mabɓe an ganda a totti joom waɗi piri artiri gañaji a soynima moƴƴete wona an ganda totte Allah wi wala takuluha oto ñaame jawɗele israfane ɓurtinde e ko ɓuuri haqqeji mabɓe wo bidarane yaccade an yakbaru hade mabɓe mawnude mbaɗe noon hoto mbaɗe noon pour hade mabɓe mawnude kulde hade mabɓe mawnude ɓe keɓa jawdi ay aɗa ƴitta jawteɗa aɗa duppa aɗa sottan mbete yo yaw gasde ala Allah hoto wanno ala tottuma tan seeɗa so mawnude tottama o wi ko fodde ko liggortoɗa ko tan mbimi so tawi ko an woni bam makko aɗa moftana million ngaji 10 aɗa wawi liggorade million ngaji 10 ɗi aɗa waɗa piril annene so tawi lewru mayi guitta tan ko jobbi on ko jeew bitiki yoɓete tan ɗum keɓata ñaama waddi ko kanko je wonna wonɗon hawa o man kana on onon babiraɓe kala mon laatiɗo ganiyen ko galo falyastafi fi yo suro wasa ñamde wa man kana faqiran on gonɗo baso falyakul yo ñaam hen bil ma'ruf no moƴƴiri fodde jobdi mum tan yo ñaam fa ida dafa'atum so tawi oɗon duña ilayhim fewde mabɓe amwalahum jawɗele mabɓe sono tottaɓe fa ashidu ceenne alayhim dow mabɓe ha gadde yimɓe daro mbiya oɗo de nde bamum mayata nde ene wofuno million ngaji 5 kanko jeeyi million ngaji ɗi joni noon o wi hankanti o helli fama o joƴi emi andi omo joƴi joni noon kon seedeji nayi tottama so yiɗi o waɗa hen dalmede ala huuƴima hen o kafa billahi yoni Allah noon hasiban denowo golle